to bangue ñaworde ñawama ñawore yani hanki e o sokama manan ndamorde temedde ɗiɗi manan million d' après taaru yiɗilo o foof caggal de ñaworde yani Souley Cheikhna hol gañiɗo e oɗo projet hol perduɗo min moɗo wawi wiide oɗo hen procès hay goto gagnaki hen autant état du Sénégal gagnaki autant état du Sénégal ko wiyete ko non Ousmane Sonko hen gagnaki anani pour la simple raison ko wonde ɗo ɗo gonɗen ɗo hen moɗo sikki depuis hier anani wonde Mambay Niang waɗino tweeté o wi wonde omo yetta sehillam makko bandiraɓe makko wondiɓe makko eko way noon wonde o laɓɓinama ko wiyete ko hen oɗo hen procès min mi sikki o wawa labde oɗo hen procès par ce que diffamation wona hunde ko ganduɗa henne ko yeehi nder bundi anani ko haala e Prodac ko hedde mais aussitôt après mo sikki e nder jamma ngo henni o itti o waɗi supprimer ko wiyete ko henne tweet o anani kadi hande omo jogui conférence de presse kanko Mambay Niang kadi en nani hanki wonde procureur de la république wi wonde waɗi appel décision baɗaɗo par ce que e nder réquisitoire anani procureur de la république ko hedde wi ko Ousmane Sonko yo sohli duuɓi ɗiɗi ɗum woni ko ñaagui yo Ousmane Sonko sohli duuɓi ɗiɗi dans 1 an mo ganduɗa henne ala kulli ali o naata nder kaso coccirgal heeɗa ko wiyete ko henne caggal donc on procureur waɗi ko wiyete ko henne appel décision jamɗo hanki o henne état major ɗiɗɗi hen kala mo kalɗo hen wima min de mi ala hen satisfaction anani donc firti ko ɗo ɗo ganduɗa ɗo henne kamɓe ɗiɗo foof hay goto hen mabɓe wiyetake gagnima walla perdi peut être anani avec un léger avantage ko wiyete ko henne Ousmane Sonko peut être on wiyoɓe noon observatoire uji ɗi henne mais ko laaɓi tan anani so tawi wonɓe ganduɗa henne dañi hen ko wiyete ko henne jaam walla hande oɗo henne saaha ene wawi wiyede gagnima peut être ko peuple sénégalais par ce que Oumar est ce que peuple perdani ni cikkuɗa haade mum gagnata taw saabu yimɓe mayɓe hen par ce que pital tari effectivement non on banggue mi haalani ɗum c'est à dire ko maayi hen ko déjà a yi kono tolno yimɓe nayi paasi hen pitali mumen ko bonna hen anani e gollorɗe e kaake janane e ko way noon e fitino ono wa yarini hen e nder leydi ndi henne e procès ko wiyete ko de diffamation ɗum kam hande oɗo henne saaha neɗɗo wawa wiide ina dallina ɗum ɗon mais sa yi wima wonde peuple o henne gagnima hen ko e sifa goto tan akalmi o hande oɗo henne saaha deƴere waɗi seeɗa par ce que hanki Oumar so tawino par exemple e nder ñawore nde henne ɓe mbino Ousmane Sonko ñandinama par exemple 6 mois anani fawnama hen amende par exemple 200 millions walla ko tolni ɗum ɗon walla ni ko jaasi ɗum ɗon firti ko Ousmane Sonko wonata kandi ko inéligible élection ngaji garoji 2024 ɗi il ne sera pas candidat hanki ñalawma hanki o henne holmo wawno ɓedde ɗo ɗo gonɗen ɗo henne so tawi miijoma jagganomo ñoore aɗa wawno wiide aɗa wawi wiide ɗo henne hanki holko ñallatno e nder leydi ndi hen ko goɗɗum donc ɗum takimi wiide peut être hande oɗo henne saaha so tawi won biyeteɗo dañi hen seeɗa anani ko peuple sénégalais o ma deƴere waɗa par ce que hande ɗo ɗo gonɗen ɗo henne vraiment so neɗɗo wujani korel yo woto hel ɗum woɗi yimɓeɓe henne koko ñaami woɗi ɗumen koko jaari hande oɗo henne saaha goto foof anani à partir de la deuxième quinzaine ko wiyete ko henni de ce mois de Ramadan là sippirta koye dammugol ngol dañata so tawi ñalawma idi o ari ko heddi ko henni ko tekke sukaɓe ko way noon par ce que cukalel kam anda bawmum jogui walla yummum ala e ko way noon donc wonko yimɓeɓe henne tali ha heewi ko wona fitina walla haareji e beddaji e ko way noon mais encore une fois min kam ko cikkumi tan ko yimɓeɓe oto mbat condamné opposition oto mbat condamné pouvoir anani juuɗe mabɓe kamɓe ɗiɗi fof nene hen autant responsabilité nane du côté du pouvoir autant responsabilité nane du côté ko wiyete kon de l' opposition président Macky Sall haalino nokkuji kala wino maɗan watta 3e candidature kono e oɗo saaha yimɓe makko foof jiyama guila ma won joni duuɓi ɗiɗi mbi ko kanko woni candidat mumen hay ɗo ɗo yarata yimɓe hewɓe mbi hankkadi ne feeñi ko baɗo candidature kamɓe mbiyata ko 2e quinquennat eywa ɓen mbi mana ko 3e candidature eywa en tant que Sénégal najo no jiruɗa ɗum est ce que Macky Sall ne foti wawde yaade manan wadde candidat bon ko adi ni ko mbaɗo jaabo wonde omo foti wadde walla o fotani wadde Oumar wonko ganduɗa ɗum ɗo henne fof ummo ko wiyete ko henne e leyɗele meɗen ɗe henne Afrique mi rokkuma tan yeru goto tan dabɓo par exemple so tawi en ƴetti par exemple dowla Cameroun depuis 82 ko wiyete ko henne Paul Biya il est au pouvoir est ce que aɗa andi Paul Biya hawri e président ji jeeɗiɗi États-Unis d' Amérique président ji jeeɗiɗo hawre mumen ko woni lamɗo ko henne président ji jeeɗiɗi ndewiɗo henne ɗo Amérique ɗo o yaha arta o yaha o rewa hen o yaha o rewa hen 7 président dont 5 ɓe henne non dont 4 hen nayo mbaɗi so boni mandaji ɗiɗi anani ene jeeya hen par exemple Bill Clinton ene jeeya hen par exemple baɗo noon Barack Obama e ko way noon mbaɗi au moins 2 mandat anani ɗum ko musiba
anani pourquoi africain ji ɗi henne mbawa jabde anani walla sellinde walla gunƴinde woppude pouvoir ina waɗi gurdam ko adi kaɗa laamu ina waɗi gurdam sa laamima ina waɗi gurdam aussi évidemment Oumar so tawi a natti wonde lamɗo mais Afrique en donkima haade e ɗum ɗon ɗum noon ko caɗele mawɗe te ina jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa henne takoje président ji ɗi henne mbasa woppude gueɗe ɗiɗi gueɗal gandal ngal d' abord ko adi foof ko gueɗe kantoriɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa henne laissé aller o gueɗe kantoriɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa batteɗe e nder pouvoir ɗe sa gandi jomumen jooɗi ina mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa henne kantoriɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa somo kay kiɗ jamma ñalawma ina kaale ina jeeye ɓayɗo noon e leyɗele meɗen ɗe henne so tawi yonti reddition des comptes so tawi a natti wonde ɗo henne kala kalfinaɗo ko yimɓe fof ndendi walla kala ko mbaɗɗa e gueɗe kantorɗe ɗe ganduɗa henne mo mbaɗɗa ɗum o henne ko kañum tan an tan ala kulli alin so tawi yontoyi jabodira e muɗum walla kujodira e joomum ɗum ina taka leyɗele ɗe henne ko ɓuuri hen hewde président ji ɗi henne e wondiɓe mumen jiɗata yaade e ko way noon hayso noon ina waɗi exception ngaji Senghor ko waɗi ko hen ɗum wona ko weeɓi Mandela ko waɗi ko ɗum wona ko weeɓi kono noon à part ɓeɗo henne so tawi a ƴeewi Olusegun Obasanjo en ko way noon leyɗele men e ko ɓuuri hen yaajde yimɓe ɓe henne so tawi jooɗima kala koɓe mbawi haalde so tawi yonti jaagol jomumen jahata Union africaine haali hen CEDEAO kaali hen mais mémorandum fof baɗanoɗo toujours so tawi a ƴeewi ine waɗi yimɓe ɓe ganduɗa henne ɓeɗo henne jaɓata ko wiyete ko henne yaade ko henne pourquoi par ce que tout simplement ɓe jiiɗi dandude koye mabɓe ɓe jiiɗi dandude ɓe gondi ɓe henne ko way noon maintenant pour ce qui est ko wiyete ko henndi kaɗa de Macky Sall mboɗo sikki Oumar neɗɗo wawa lelade jooɗaki 2016 constitution wonnoɗo henne so tawi Macky Sall ari waɗi référendum anani constitutionnel yimɓeɓe henne foof nawama élection mbiyama yo jaa gotoya fuutankoɓe kam mbiyata ko wuyno haysono ni ene gasa peut être ɓuuri yajde yimɓe ganda toɓɓe sappo e joyi lombinoɗe henne on tuma wona jeehi gotoyi ko wonno fayida o henne ko c'est à dire esprit constitution 2016 baɗanoɗo henne référendum te référendum c'est coûteux anani Macky Sall ko laami ko depuis 2012 faade joni en donki yaltude e cycle ko wiyete ko hen d' élection eɗen mbawno ni on pouvait faire l'économie ko wiyete ko hen ɗon référendum mais yahama Sénégal naɓe ɓe gonɗini yahama wuyno wuuyo henne gagnima est ce que a faami mais sa ƴeewi ko sanka henne kalis ko henne ça ne manque pas ko wiyete ko henne 10 milliards de francs ɗum ina wawno waɗede ko wiyete koye inondation walla e goɗɗum walla e goɗɗum mais noon so tawi yimɓe jaahi toon esprit o wonno ko so tawi o yeehi ko haalde ko wiyete ko henne la durée du mandat est ce que la durée du mandat anani no foti mandat o wonata mais pas le nombre anani nombre o ɗum ko haalano ko ɓooyi mboɗo sikki référendum no Ablaye Wade waɗi o ni henne déjà ɗum noon ko haalno ha paari ɗum Ablaye Wade tawi ɗum ɗo henne wona ko mandat ƴittan neɗɗo henne waɗata ɗum koko gonɗinno ha paari joni noon so tawi o ari kanko Macky Sall o waɗi référendum yimɓe hene jeehi référendum o haalini hay deftere makko nde o waɗi nde henne anani yo Sénégal naɓe dokkamo un second et dernier mandat so tawi jaaɓi caggal anani welede Allah eko way noon o joddima hohoɓe diine anani ɓe ganduɗa henne Touba walla Kaolack e Tiwawon yanti e ceerno Madani Tall hande les vidéo ji ɗi hen goni des vidéo viral ko wiyete ko henne e réseaux sociaux ji henne joddi mumen o holliti ɓen wonde aha omo yiɗi nawde yimɓe henne référendum ko woni fayida o henne ko woni fayida o henne ko wadde limité mandat ji henne leydi ndi henne ko yimɓe fof ndendi neɗɗo wawi tan ina jooɗo suba keykiɗe jamma e ñalawma anani en jii ko haali to ceerno Madani ko henne wonde temps Ablaye Wade maayi ɓe mbaɗi henne ko way noon ɗum woni hande ko umminimo omo yiɗi duwaw omo yiɗi yo seere ɓe gandu ɗum ɗon Oumar o jeehi caggal leydi o haali ɗum ɗo henne inde leydi ndi henne haali ɗum henne mais noon neɗɗo ko neɗɗo tan yeehi ha waɗi saaha anani o jaɓɓuno ko jaɓɓal wonde aha min ko mbimi ko henne pourquoi aɗo mbaɗa hen débat anani la constitution elle est claire wondiɓe makko Ismaïla Madior Fall en woɗɓe woɗɗitiɓe anani yeehi ha ɓooyi seeɗa mo cikku ko rawde walla rawande 31 décembre o wi joni o wiyani oui o wiyani non ɗum ni woni manquede respect ko wiyete koyene peuple sénégalais e constitution Sénégal par ce que constitution Sénégal Oumar ko enen foof ko ɗon ko wiyete ko henne jowiɗen eyyi te ko winda ko ene laaɓi ceer so tawi président de la République yeehi ha wawa jaabade wiyata ko mi wiyani oui mi wiyani non somi wi oui ko ɗum ɗo jolata somi wi non ko ɗum ɗo henne jolata mo sikki ya probléme guila nden ko ɓuuri yajje yimɓeɓe henne ina tuumi ko wona ɗum ko henne e nder parti makko e yimɓeɓe o wondi c'est proche collaborateur kala neɗɗo mo ganduɗa henne biɗo Macky Sall yo won candidat anani hay sinno rokkaka haydara ni anani ɗo jooɗi ɗo henne kam ina woppa ɗon kala neɗɗo biɗo no henne o ala droit wonde candidat eko way noon guitteɗa e poste maɗa anani seres ko Moussa Diop tan ina yona ko wiyete ko henne yeru eko way noon donc ɗum ɗo tagui yimɓeɓe henne foof jogui ko wiyete ko henne kulhuli wonde ɗo yiɗi nawtude yimɓeɓe henne après ko wiyete ko henne 2011 anani ko ɗum woni ko joguiɗo arɗo henne ko en jii ñande déclaration mo waɗi ɗo henne o la question elle est réglée juridiquement holko yiɗi ɗon haalde joni ɓe nanguiti koye gueɗel gotel nul ne peut ko wiyete ko henne exercer plus de 2 mandats constitutifs maintenant ɓe mbaɗi de plus de 2 mandats constitutifs de 5 ans te ɗum ala constitution c'est une aberration en potani yettade ɗo henne hande oɗo henne saaha e nder leydi ndi henne mami haalan noon gueɗel gotel hande
wondemo ko wiyete ko henne candidat élection présidentielle ko longere wulde ko wiyete ko henne e hunuko aɗa so a jooɗima ƴetti longere wulde a waɗe hunuko umar ko gueɗɗi tan woni ɗon de moɗa goddol suma walla ala gukkita kersa e bande ɗum woni ko wondi hannde o ko ɗum ko fannu keddiɗo henne wonɓe ganduɗa henne vraiment ɗo ɗo gonɗen ɗo henne kañum en fof ko wiyete ko henne ɓorni ko wutte e wawde wasa yaade ko wiyete ko henne élection présidentielle ene jeeya hen Karim Wade ene jeeya hen ko wiyete ko henne oɗo henne Khalifa Ababacar Sall mais ene gasa peut être ɗo henne e dumunnaji dabɓi men nan ko wiyete koye loi d'amnistie waɗama e nder leydi ndi henne encore une fois aussi yo yimɓeɓe henne paam ko wiyete ko henne amnistie ko henne on amnistie des faits kono wona neɗɗo watte amnistie nan toujours eɓe mbiya Karim Wade waɗe amnistie kañum Khalifa non ko feewuji mbaɗete amnistie ko kañumen jaafete neɗɗo wonta haltude hen abada kadi tolnoto ko e daawal omo wawi arde kanko président de la république o wiya daawal ɗiɗo hen duuɓi nogas walla daawal nde laamimi nde faade joni 2012 anani ha 2022 daawal ɗiɗo hen duuɓi sappo kala bannoɗo ɗo henne crime anani yaafama crime noon ko e sifaji foof ina wona crime économique ina wona crime de sang wona crime économique so tawi a ñaamama tan wonde a dirtini kono tolno e 1 milliard tan woni crime économique déjà donc Khalifa Sall yaadore ɗum ɗon anani la supposé ko wiyete ko henne ɗum ɗo henne traque des biens maquis mo Karim takka ɗo e ko way noon yaadorto hen 29 milliards yaadi hen yaadata hen 94 milliards yaadi yaadata hen 98 milliards yaadi yaadata hen anani 400 milliards hen Tuloy Oyla miñi ko Aliou Sall e ko way noon yaadata hen te so fewaɗama amnistie tan président de la république so tawi ari hankkante ala ko wawi hen d'ailleurs neɗɗo ni rokkaka ko wiyete ko hen amru yo haal hen wona yi donc ɗum ɗo henne ko caɗele mawɗe hande oɗo henne saaha ɓen noon ma garta ko loi d'amnistie mon andi mo eto wadde ɗum noon surtout assemblée nationale ko sikkano hen ko henne ils ont ko wiyete ko henne bernde les sénégalais hande oɗo henne saaha par ce que sa ƴeewi ko wallu waɗi ko henne plan Déthié Fall o ko wallu waddi ko wiyete ko henne Yewwi Askan Wi so tawi ko ɗo henne joofi hande oɗo hande hol parti mo mbaɗata milité exactement no mbimami joni ni henne min kam ko wiyete ko henne yimɓe en toña min ɓe gomɓe ko opposition quoi ko salade kiiɓal noon eyyi no mbimi ni hen élection présidentielle 2019 non 2012 précisément mi wondano e candidature wadde o gotami premier tour ko Benno Siggil Sénégal à l'époque addino ɗum so tawi mi juumani ko Moustapha Niass anani deuxième tour Macky Sall comme convenu ko kañum yeehi ko kañum gotani ɓe gondumi ɓe hen mbi kam mi atto APR yakar garmi APR yakar min liggodiri duuɓi nayyi jiimi parti o woppi lawol régime o woppi lawol jaltumi jooɗima à peu près kono wona quelques mois walla 1 an sukaɓe gaari jiimi mbi ene jiiɗi min gummini Ousmane Sonko ɗum taki élection présidentielle 2019 oɗo henne ko minen joguino ko wiyete ko henne landa Ousmane Sonko e élection ngaji présidentielle to henne e wuuro Galoya élection ngaji ɓennuɗi ɗo ɗi henne législative aɗa andi waɗa ko liste uji opposition ko fondi woni wallu e ɗum ɗo ko toon gonnomi élection ngaji municipal wonno candidat men ko Mbacké anen min gonno ko e Pastef mais min baddi moɓɓolel ko e Mbacké min jaade munum élection malheureusement il a perdu la mairie